weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal rendoji men dendagal pelle men dendagal groupe aji men WhatsApp lefol men ɗiɗeɓol ko fati e tongoɗe ardiɓe leyɗe ardiɓe cate men cate fedde heblo sukaɓe Afrique taw ko toɗɗaɓe ko hoolaɓe ko yimɓe kadi gandanɗa hoore maɗa ɓe ngala haaju hay kaake mumen saka kaake janane kala jokkodirɗe e mabɓe tinete kala mbuɗogo e juuɗe mabɓe tinete kala kakel dewguel e juuɗe mabɓe tinete musidɓe tedduɓe mbiɗen ceerno Habous Diallo almamira tiba juma kidira juma mawɗo mo kidira ko on woni hoorejo heblo sukaɓe Afrique hoorejo windere woni président général heblo sukaɓe Afrique numéro makko ko 00 221 77 554 75 54 Amadou Tijani Anne ko kañum woni koolaɗo kuuɓal woni secrétaire général heblo sukaɓe Afrique windere Amadou Tijani Anne gorko mo babaɓe numéro makko mbatta ko 00 33 660 50 68 43 Gali Abouba numéro makko ko 00 222 leydi Mauritanie 27 10 94 57 ko kañum woni cukko secrétaire général windere heblo sukaɓe Afrique so tawi ko gardiɗo hoorejo woni hoorejo heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Mauritanie ko on ko wiyete ko ceerno Boubacar Gueye tawateɗo e oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie mbaɗata ko 00 222 46 54 54 kadi 20 so tawi ko nder leydi Sénégal noddata ko Khadiatou Déme ko 00 221 77 647 13 04 tawi ko nder leydi Mali noddata ko Mouhtar Sow hoorejo heblo sukaɓe Afrique nder leydi Mali mbaɗata ko 00 223 76 36 15 59 tawi ko nder leydi Côte d'Ivoire noddata ko Ibrahima Talla mbaɗata ko 00 225 47 45 95 67 tawi ko nder leydi Maroko noddata ko monsieur Ndiaye caggal nde mbaɗɗa indicatif leydi Maroc woni 212 mbaɗa 697 029 171 tawi ko nder leydi Afrique du Sud gonɗa noddata ko Amadou Ngatamare Ba mbaɗata ko plus 27 82 632 12 12 so wi ko to leydi Gabon goɗɗa noddata ko Hamza Gassama mbatta ko 00 241
mbaɗa 02 77 98 93. tawi ko leydi Congo Brazzaville gonɗa mbatta ko 00 241 00 242. leydi Congo ko Abdoul Bokoum, Congo Brazzaville ko Ceerno Abdoul Bokoum mbaɗata ko 00 242 0557 43 59. tawi ko to leydi Togo noddata ko Alhaj Ba, Alhaji Ba mbatta ko 00 228 92 86 29 32. tawi ko to leydi Mozambique gonɗa noddata ko Bagnon Diathie, Bagnon Diathie notama e 00 258 86 693 82 27. tawi ko to leydi Libi gonɗa noddata ko Hamidou Ba, gorko mo noddata ko Hamidou Ba, gorko mo maggama e liitama mbaɗata ko plus 218 94 540 16 55. tawi gonɗa ko nder leydi France noddata ko Nene Mariam Tijani Ba, Nene Mariam Tijani Ba nototama koye 0033 65 280 91 46. tawi gonɗa ko nder leydi Espagne noddata ko Mamadou Ibrahima Sow, gorko mo Madina Gounas mbaɗata ko caggal nde mbaɗɗa indicatif leydi Mali plus 34 632 54 77 24. tawi gonɗa ko nder leydi Italie noddata ko Futankili mbaɗata ko plus 39 324 619 94 34. e oɗo saaha mo kalaten Futankili ene wone foftere mum e nder leydi Sénégal. aɗa wawi noddude ha joni musidɗo men bitaɗo Ibrahima Ali Ka e nder leydi Italie ha joni, caggal nde donkuɗa hebde Futankili. Ibrahima Ali Ka ko plus 39 347 095 38 91. tawi ko leydi Belgique gonɗa noddata ko Ceerno Mamoudou Boubou, Ceerno Mamoudou Boubou mbatta ko 0032 465 13 68 38. tawi ko to leydi Grèce noddata ko Malick Sy, Malick Sy noon mbaɗata ko 00 30 694 987 20 79. tawi gonɗa koye nder dowlaji tentuɗi Amérique noddata ko Chérif Mamadou Dia, gorko joom sira nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Chérif Mamadou Dia caggal nde mbaɗɗa indicatif leydi Amérique woni 513 mbaɗa 386 44 81. so tawi ko to leydi witende UK noddata ko Bakary Ba, Bakary Ba labtuɗo golle
jiɗɗo pulagu jiɗɗo kawral pelle kanko heewide kawral pelle men ko ɓamtare wonande en mi anda no wirata ɗum ni musidɓe tedduɓe Bakary Ba maɗata ko plus 44 woni indicatif leydi UK mbaɗa 74 50 246 704 ma hawre Bakary Ba musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal pelle men dendagal rendoji men dendagal to ɓiɓɓe fulɓe tawate oɗon mbaɗa erago hay sinno on paami tigui yoga e leyɗele walla leyɗele seeɗa en kalani nde won noon en naggani e koye men ɗi numéro uji téléphone aji jomumen ene wayima e gartu hen ko wayno leydi Angola ko wayno leydi gandanɗa hoore maɗa Guinée équatorial ko wayno leyɗele kewɗe ɗen kalani tawi kadi heblo sukaɓe Afrique min tawi toon en ñaguima yafuya waɗande ardiɓe ɗen cate ko en kuñaki numéro e koye men en jiiɗa kadi hokkude numéro mo laaɓani nde won noon jiɗɗen kala keɗen dokka ɗo yaado koko laaɓi kala numéro mo dokkaten ɗo yaado ko numéro mo kooliɗen musidɓe tedduɓe erago faade dendagal windere faade dendagal hettiyankoɓe eɗen ñaagui bandiraɓe nde nototo heblo sukaɓe Afrique heblo sukaɓe Afrique ko yidde wadde centre uji wadde école aji jangguinen hen sukaɓe men jangde moƴƴere ɓe keblo hen heblo moƴƴo ɓe jangane hen ɓe konne hen ɓe ñammine hen ɓe cafre hen ɓe keble heblo moƴƴo tawa janggo jaam musidɓe tedduɓe mbawi heɓɓitade hen eɗen ñaagui bandiraɓe wonɓe caggal leydi wonɓe diaspora eɗen ñaaguiɓe yooɓe tinno moni foof nde noddata hoorejo heblo sukaɓe Afrique leydi woni so jomum ne yiiɗi naata e fedde he sooda kartal mum so jomum yiiɗa nadde e fedde hene no ballal mum no foti wadde foof ko jomum hattani foof ko jomum wawi foof wallidde heblo sukaɓe Afrique walliti ko hoore mum kadi mi wondi mi moƴƴini dendagal wonɓe ɗo ɓe limtuɗen ɗo inde mumen hay goto ala mo mbuɗu rewata e junggo mum ha ñama ngun mbuɗu hay goto ala mo temedere rewata e junggo mum ha sira e temedere he kala ñande rokka ko ñande hen jippoto to battirde mawde ko adi foof jippoto koye catal mumen leydi woni haala wiya kaari addi ha sabba naggam musidɓe tedduɓe jippo dental manggal wiya kaari addi ha sabba naggam so tawi holko nelda to boñ mawɗo to e nder leydi Sénégal so yettima kanko hoorejo heblande fedde nde woni ceerno Habous Diallo o heewi ko nangude resi o fota ɗum o nelda e dental manggal walla e battirde walla o nelda hoolaɓe hortoɓe ngaalu woni le trésorier et le comptable o nelda ɗumen wonde o heeɓi haalis ummade catal tel ha sabba naggam ɓenne gartira ɗum e nder dental fota neltira ɗo wonde kalis versama ha sabba naggam kala minute kala ñalawma ko woni e kees ne anda ko versane anda ko yaltinani anda musidɓe tedduɓe hay goto hay mbuɗo goto ñamaka ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe yo tinno jasinoɓe walla joguiɓe kulhuli ma kalisaji mumen ñaame hay mbuɗo goto ñametake tinnen yo neɗɗo en mbiyani yo neɗɗo salaire mum fof waɗa hen en mbiyani yo neɗɗo ɓaftoko joguino fof waɗa hen en mbiyani yo neɗɗo ittu kene lorlo ɗum waɗa hen kono tinnuɗen neɗɗo kala to wawi wonde ko dillata poppa ittu hen ko wawi fodde foof no wawi fodde foof mballita heblo sukaɓe Afrique mballita leñol maɗa musidɓe tedduɓe so tawi kadi hol pelle goɗɗe so goodi fedde ne wawi joddade fedde mumen foof joddo e dow inde fedde mumen ene mbawi ittude ha sabba naggam
mbiya min balliti heblo sukaɓe Afrique heblo sukaɓe Afrique ne janggo ma nden fedde ummona eɓɓore tawa holko yiiɗi wadde kene nafaleñol ngol heblo sukaɓe Afrique ne kañum ne wooda ko itti e booñ mum yaha wallitoya nden fedde pelle ɗe foof nanggodiren kala ko fedde ummini pelle keddiɗe foof mbaɗen hen juuɗe men nanggodiren musidɓe tedduɓe ma hen école aji eɗen mbawi eɗen kattani ma hen dispensaire uji eɗen mbawi eɗen kattani nanguen jangguinoɓe eɗen mbawi eɗen kattani nanguen safroɓe eɗen mbawi eɗen kattani saabu sen ƴeewi guure men hande yoga e guure men ngala école aji yoga e guure men école aji nan hen ngala jangguinoɓe yoga e guure men ngala dispensaire uji yoga e guure men joguiɗo dispensaire uji ngala safroɓe yoga e guure men en jogui dispensaire uji jogui safroɓe ala leɗɗe yoga e guure men ala pharmacie naji yoga e guure men ala ambulance uji yoga e guure men musidɓe tedduɓe ala boyli yoga e guure men ala forage uji yoga e guure men ala couraji eɗen mbawiri ndinde mbaɗen hen doole men mbaɗen par pelle pelle fedde foof wooda ko waɗe wuuro mum pelle foof wooda ko noddodiri ballodira ƴelliten guure men mbaɗen hen cuuɗi cafrirɗi mbaɗen hen doctoreɓe mbaɗen hen école aji jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere ɓamten guure men mbaɗen comité ji ndenen guure men kala ko laamu waɗanani en tawa eɗen mbawi waɗande koye men kala ko laamu ari waɗande en tawa puɗɗiɗen ko waɗande koye men musidɓe tedduɓe eɗen jogui hattani eɗen jogui hattani eɗen jogui doole eɗen jogui peeje manque ɗen ko kawral ɗum noon tinnoɗen garen kawren gonen neɗɗo goto ndenten en mbiyani yen ndentu gañen heddiɓe ɓe en mbiyani yen ndentu kaɓoyen heddiɓe ɓe en mbiyani yen ndentu kamen hay goto ala ko ndenten gonen neɗɗo goto ndenten jiɗodiren e koye men ndenten jiiɗen leƴƴi keddiɗi ɗi ndenten jiiɗen koreji men neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri bandum bande wawa ɓurde koddiɗo maɗa on mo gonduɗa leydi oɗon jiidi leydi ndi oɗon jeedi drapeau o oɗon jiidi diine o oɗon ndendi foof musidɓe tedduɓe hayson jiida ɗemgal kon bandiraɓe ko jiɗanɗa hoorema ko yiɗanmo ɗum ko gañanɗa hoorema ko añanmo ɗum pijjon jaldon gañgu wasa wonde hakkude mon hulhuli wasa wonde hakkude mon moni foof wawa ɗemgal keddiɗo o moni foof fijja e keddiɗo o kaldene mabɓe disodiren mabɓe pijjane mabɓe jahodiren mabɓe ndesodiren mabɓe caɗele kewɗe hande ene woni hakkude meɗen haydara ala ko saabi ɗum so wona en nattodirani hande somi rokki yeru e nder leydi Mauritanie sinno hande safalɓe e haalpulereɓe ne ndesodira ma wor ko waɗani saabu ma wor ko neɗɗo yiiɗa yiide baɗum ne waɗe ma wor ko neɗɗo yiiɗa joom galle banum debbo ne waɗe ma wor ko neɗɗo yiiɗa gandanɗa hoore maɗa kawmum ne waɗe musidɓe tedduɓe leydi Sénégal c'est la même chose leydi Mali c'est la même chose sinno hande fulɓe e dogo enen ndesodiranno fulɓe e babarankoɓe ene ndesodiranno musidɓe tedduɓe ma worto bone o yettaki mi wiyata bone arata walla caɗele garata kono ma wotto yettaki ɗum noon jiɗodiren ndenden no ndendirɗen leydi ndi ni mbawen jiɗodirde mbawen resodirde mbawen haaldude mbas kulhuɗi wasa wonde hakkude men gañgu wasa wonde hakkude men musidɓe tedduɓe jiɗodiren jiiɗen neɗɗo foof jiiɗen neɗɗo pop kala ko jiɗanɗa hoorema yiɗam ɗum bande nanggodiren yidde hoore mum firtani gandanɗa hoore maɗa anje bandum neɗɗo noon wawa yidde hoore mum ha tabita ɗon a yiɗinani bande ko jiɗanɗa hoore maɗa buuɗal yurmede so feeri feeñi e nde windere moni foof ɗuwa e barkingal buuɗal yurmede ko musidɗo moon sehil moon almudo moon Ghali Abouba kettuki malaki jaam